Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela. En ngarti yiɗde jokkude ɗo daarol Dono Woɗaaɓe, tawi jooni kam mataw ngonɗen koye donna e rogere watte ndinde, kono rogere tataɓiire nde. Ɗum noon, en ngarino hanki haa en njii donna woni koye yiɗde winndude taarih Woɗaaɓe. Ɗum noon, koye ɗum njokkoten so Allah jaɓi. O winndi duunde Woɗaaɓe, duunde Afrik. O anndi omo yiɗi anndinde ko ma laaɓa cer. O wiino ko ma waɗa doge. Jooni koye duunde Woɗaaɓe, o woni koye duunde Afrik. O waɗi duunde Afrik, hol fof ko siftintuma hanki? Hanki fonti, njiitaami, peccaami kette kette no dammuwol ni, juɗungol haa ɓenndi, ina sabbi e ƴakkooɓe, huuñƴuɓe, heyɗuɓe, jiirondirooɓe, feccere wontande mi uure, uure wontande mi bara mo sellaani, bara kaɗɗo mi heɓtaade hannde yaadiiɓam. Duunde Afrik, hol fof ko siftintuma hanki? Hanki jamfa ɓiɓɓam mbismi dummbooɓe, jamfa coka e geƴƴelle jamɗe, njolna e laaɗe, taccina maaje, ɗannina ɗanngal ngal alda e jaanje, tawi toon liggey mo alda e njoɓdi. Jamfa gontanɗo mi hannde yeeweende, ɓiɓɓam nani to bannge maayo, ena mbarñana woɗɓe hono am. Duunde Afrik, hol fof ko siftintuma hanki? Hanki ƴiiƴam keewɗam, ɓiɓɓam ndiiwa, ndidda, ligga, pella, kirsa, mbaawna, mbaɗa koninkooɓe, nawa wolde, kaɓa hare janande, ndeeni ndimaagu leyɗeele janane, ƴiiƴam ɓesngam, hare nde wona haram. Duunde Afrik, hol fof ko siftintuma hanki? Hanki nguyka, hooram femba, koyɗam kela, reedam seeka, hay tektekam ɓiirta, ko mi fayande safnde, ko mi ñiiri hakkunde ñaamooɓe, jiiba hakkunde dute kooƴaaɗe. Duunde Afrik, hol fof ko siftintuma hanki? Hanki mbiimi kiiɓal e kala ko sinndi e mum, fuunti, ƴiiƴam, jamfa e nguyka mi haali. Hanki njiɗmi ko yejjitde, ko mi daɗaaɗo, njiɗmi ko abbaade, ko mi tooñaaɗo, njiɗmi ko yoftaade, njiɗmi ko heɓtaade, dattaade, fennude ɓe diwooɓe jamma, mi yiɗaa siftineede hanki. Duunde Afrik, ɗi koyɗi bonɗi, mate nde lellotoɗaa hanki nde hay huunde a janngaano. Hanki mi janngi, mi renndinaani, mi resndaani binndol, mi mooftaani hay huunde, mi jeertaaki. Duunde Afrik, jamma bonɗo haɗata ɗum weetde. Koyɗol ko meere, ka laaɓɗo ceniiɗo. Juuɗe ma moddaani ƴiiƴam, a fenaani ko ɓe peni ko, a wujjaani ko ɓe ngujji ko, a jamfaaki ko ɓe njamfi ko, wallahi a rufaani ƴiiƴam ko ɓe ndufi ko. Hoto ƴeew ni yoftaade, rufde ƴiiƴam, jamfaade, wujjude, funtude. Hoto ñemmbu o bone jilliiɗo. Hade janngo, janngo, janngo ngafloɗaa junngo ma ñaamo, janngo ma fin sagata cemmbulinɗo, pinnda e doole ma fof. Duunde Afrik, ƴeew janngo, so ɓiɓɓe ma fof paami ko ɓe ñemmbatnoo ko fof moƴƴaani, ma anndu ko aan tigi jeyi goonga. Nde o jofnoo binndol makko ngol, tawi jamma arii e gasde. O gaynaani winndude ko o yiɗi winndude ko, kono janngo ko dawoowo, ko mawɗaano seeɗa. O heɓaani ni ɓoslitaade, tawi o watti harde. Binndol cosaan leñol kuurngol waawaa gasde e jamma gooto. O ɗaani tan ko waktu gooto, hojomaaji 60, 12ɓal ñalawma. O ɗaani tan ko waktu gooto walla boom jaas. Gila omo foota gude makko, gila omo suddoo, omo anniyi hankadi ne ɗaanaade, darnude ko winndata ko, woppude ko janngata ko, mbele maw heɓ muumnaade seeɗa. Gila ndeen omo anndi o wonaa ɓooyoowo e ɗoyngol. Omo anndi ko gummotooɗo law no jooni ni, ngam hannde ko ɓamtoowo jaŋde makko. Ko ɓamtoowo ko woni sababu garal makko haa ɗo, hakkunde ɓee yimɓe e nder ndi leydi ndi jiidaa e leydi makko. Ko waktu gooto tan o ɗaani. E nder o waktu, ko woni o hoyɗi? O hoyɗi koyɗol juutngol haa cikka wonaa koyɗol waktu. O yii ko neɗɗo gooto waawaa yiide e nder duuɓi teemedde teemedde e nder nguurndam mum. O yii aduna o ina ɓosa, ina ɓosa no ciirtagol majal ni. O yii aduna makko no nate jokkondiraaɗe ni, ina waɗa lefol, omo jiimna heen. O yii hoore makko gila e puɗ fuɗi haa jooni ɗo leli, omo hoyɗa ɗo. O faaytaani. Wallahi o heɓtini. Won ko neɗɗo ina yiya laawol gootol, soklaani ni yiitude ɗum konngol. Omo anndi ko ho waali janngude e deftere woɗaaɓe nde ho, ko ho felliti winndude mbele janngo ina mofto, ina wonana ɓiɓɓe maɓɓe arooɓe janngo tawtaari ko. Omo anndi ko ɗum tan woni ko hoyɗi. Ay, koyɗol wonaa so wonaa ko mbaɗɗa e hakkille ma. Ko miijo makko e cosaan maamiraaɓe makko o holla mbele ina ɓura laaɓde, mbele omo faama o juumaani. Kala ko o sikkunoo ko noon, noon tigi, noon tan woori. E nder waktu gooto, o yii Bayal Woɗaaɓe, maam makko Bayal. O yii Bayal gila oon ñande e dow keeci ba ngeloobo, ngeloobo njawbo elle miijo. O yii oon ina seeka henndu, gite mum ɗe ina lappa gonɗi. O yii maam makko Bayal ina ruttini gannde woɗaaɓe, ina ruttini ɓeydaari ko haɓtori jaarga, ko hisniri leñol woɗaaɓe. O yii oon nde waddata e ngal ŋoral maayo nde, nde waande, ngal leelewal, ndu rawaandu, nge jeynge, ba mbabba ngirji, ngal unagal kasnangal. O yii Bayal haa laaɓi, maam makko Bayal e dow keeci ngelooba no kanko ni, kanko e nder ka laana ndiwo ka o jolno nde o arata ɗo nde. Omo siftoro no ka laana seekiranno henndu ni. Mataw ko kanka laana ndiwo ka e ngelooba maam makko Bayal ka ɓuri yaawde. Omo siftoro ka laana ka o joli nde o arata haa ɗo e nder ndi leydi, hakkunde ɗi diiraali, ɗi masiŋaaji, o reeno reeno, ɗe le lebbe, ɗe geɗe kese kawniiɗe no ɗi peli bonɗi ɗi maam makko Bayal walno ruuɗaade. E nder waktu gooto, o yii maam makko Bayal. O yii oon saanga nde ari e nder o galle haa tawi ɗoon o mawɗo biyeteeɗo Jaarga, maam makko Jaarga. O yii ɓe yimɓe, ɗe jeese bonɗe. O yii maam makko Bayal ina jaɓi, ina muñi, ina jaɓi, ina liggey haa dañi ko woni yiɗde mum ko ngalu e laamu. O yerondiri e kanko. Kanko ɗo ɗo woni ɗo, ɗe caɗeele, nde yeeweende, ɗe leeɓte, ɓe yimɓe ɓe ngondaaka hay gooto, calminta, mbismotaako. Kono omo anndi hay kanko ko maw muña. Huunde nani ɗo tiindi e makko ko maw fada. O fadat ko pelliɗɗo, o wonaa keppoowo. O yii hurum woɗaaɓe ladde maamiraaɓe makko. E nder waktu gooto ɗoyngol, o yii hurum ladde woɗaaɓe ina soppa, laawol ina fera. O yii Pennduru Pullo e ɓe sagaraaɓe ɗoftooɓe e jammbe mumen, silameeje e petilaaji. O yii kadi dono woɗaaɓe, o yii ngu ndimaangu ɓaleewu, o yii ki lekki maamiraaɓe. O yii ndi ngaari mboɗeeri, ngo maayo, nge jeynge, ndu henndu. O yii ngal boowal. O yii ɗe leɗɗe ina njani, huɗo ina sumi, ndiyam ina telliti, ina heddi boowal pettum perewal. O yii hannde yonta makko, ɗum fof ina wonti goonga. Yooro, sooño, baasalle heege, ñawu e uƴo ina ñiɓi takke. Fedde makko ina sari, ina ɗanni, ina dogi no kanko ni. Heewɓe maɓɓe noon ndogi ko baasal, kanko o dogi ko human binnaagu, ngam kanko o faami. O anndi baasal, heege, ñawu, ɗum fof riiwtoraako so human binnaagu foolaaka. O yii e waktu gooto Bayal ina arti haa hakkunde ngal boowal, ina wakki ɗi piɓi, ina sinndi ɗe kaɗooje. Ene sinndi ɗe kaɗooje, ina fiili ngol lefol bangol ceede, ina welni o jalan jinne woɗaaɓe. O yi bayal e ndi njogitaari ina arti haa Sinthiou Diarga, ina felliti haɓeede, ina felliti heɓtude kala ko waali e ngo wuro, kala ko woni e juuɗe o mawɗo joom leeɓi daneeji, danewol, maali fuunti e feere, maali nguyka fenaande e jamfa. O yerdiri jooni ɗo ɗo dari ɗo, kanko Donna, taccuɗo ɗe duuɗe, ɗanningal ɗanngal e juutde. Kanko Donna garɗo haa ɗo, mo heppaani, haaɓaani, mo hulaani, feccaani sikke, ko padoowo, o ruttata ko mukk, o saawaani ganndal kesal. Ganndal hannde ko haɓtori human binnaagu, ko haɓtori ñaw heege e baasal e bone ñiɓɗo tekke hakkunde duunde maamiraaɓe makko e hakkunde hurum maɓɓe, hurum woɗaaɓe duunde Afrik. Dono woɗaaɓe, bayal woɗaaɓe, jaarga, belɗo, penduru pullo, coyri. E nder waktu gooto, o yii ɓe fof. E waktu gooto, o faami wonaa ɓe fof, hay gooto e maɓɓe wonaa dono woɗaaɓe, kono ko kanko. Kanko Donna, ko kanko tigi, ko kanko tan woni, ko kanko jogori wonde dono woɗaaɓe. Ko maa ko rendi e makko ko renda e maa tan, ko maa yeeso e caggal, hanki e hannde ndenda e ma, ko maa ɓawla, cuusa, keewa doole, laaɓa reedu, njogoɗa muñal e hoolaare. Ko maa ciftora hanki, njaafoɗa hannde, njottoroɗa janngo. Ko maa ciftora hanki, mbitta, mbinnda. Ko maa njaafoɗa hay sa yejjitaani o aduna tooñɗo ma, hannde dariiɗo e dow balabe ma. Ko maa njottoroɗa janngo, njannga. Ko maa ndenndina hanki ma e hannde keso, mbitta cosaan ma, caakta. To ganndal woni fof, ngabboɗa, hay so ma ɗanngal yanta heen, no kanko Donna ni, kanko garɗo haa ɗo e nder ndi leydi hakkunde ɓe yimɓe. Ko maa ngiwa ɗo iwi ɗo, mbaɗa ko waɗi ko tan, nde ngona dono woɗaaɓe. Ɗum noon, ngonɗen haa jooni koye Donna, kono noon ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.